Ramata, Ramata. Naam. Mbaɗa wiya ko tourné ala Eh, joni noon jinmi ko ndena gallo wona condo fof tan guddita inchallah. aɗa andi jamanu gona ɗo sirani Sirani wallahi. e mi yeehi Inchallah. mbasa rewde portable o tan noon moñmoñ mo gasata woni noon 15 décembre jalli 15 kam woni ɗo tuɗum tuuruji mon ɗi mbattoɗo ɗo tuuɗoɗi ɗum tagi kanko mi notore gasata e sénégal Oyoy. Amadou. A heeɗi de tawi tan ko goonga. Wallahi mi heeɗi. Nde jeeɗiɗi yontere fawde mburu tan kosam gerte ma jaggude gorko. To pato hewatama ɓurti. Pato irtan hémorroïde ma tan e ulcère ma. Neɗɗo trouve solution. Fof ko Amadou ummoɗa e dow ma tawa mayde tan e dow mere. Ay, oye kam yo ha nena. Wallahi mo wawi maaro kam mo wawi ɗum maaro kam wallahi Habi Ndiaye hande tour amen o nde min jettiran police ji ɗi mbiman min cara tan ko cargu bongu tey minen de joni kam ɗum Ramata Naam. arga e taari iɗi mbawi kam wottitaki ƴeftu bottari ɗi nawna almuɓe Eh, ɓuuri ko bottari ni bona hoɗo hene ko tan maaro kam welani bonnude wa onon kam mo ñaami ɗum ɗo ko maaro de wonani. ñaan de addanam mi ƴeewa min mbaɗandi ko dottu noon mo ñaami ɗum Ala min kay mi anda ñamde. hol gadduɗo caggal am Hay goto alani. ala ɗum wawa wonde Hay goto de mi yallo. hay goto arani bol maaro mo dottunomi molnaɗo allah ɗum ɗo heddi hen Hay goto de ko. la ilaha illallah neno ɓe sifeli tv ɗe ne waɗa grève de la faim yaha no wawa sabu ɗo hene ala ulludu so wona wordu mawdu wondu ɗo hene ɗum ulludu mawdu ɗum Maro ko ɗum ñaami. ko ɗum kay ñamata ɗum ulludu mawdu ndu waɗi ni ɗum Okay. ala goɗɗo ɗum goɗɗo so wona kañum neɗɗo kay sa felliti wiide aɗa ɓedda ñaama aɗa woppa nam ɗo oɗo bon ɗum kay joni natti nafde Fan watti ande mo. wotto e nder ɗum kay sa felliti wiide aɗa gedda kay yatawa wawaɗa har miji jeeɗiɗi mi anda gondi de iya kono ndiɗo kam joni